Nelaaɗo maaki ñande darngal, si tawi jiyaaɗo on immintinaama ka qaburu makko, o darike, o fiɗɗike leydi saami, darike, o tawi pellet ko kanko ni, o wuuriti, o yeƴƴitike nano e ñaamo, tawi hay nokku alaa ka o anndi. O wiyata ɗo ko Bambeto ni, wonaa Kosa, wonaa ka étage ɓe yani, wonaa Tarawni, wonaa ka Principal, hay nokku alaa ka o anndi. Leydi ndi fof fontaama las, wayi wa guri kecci, pooɗaangi, fempa. Alaa hay nokku annditire. Fokkitaama noon ka noddaa toon ka tawata fof yahay. Hay gooto tultoowo ɗon alaa, ɓe seenane en hara menen meɗen waɗi ko men kipiga ɗum alaa toon. Ko fof yahay. Nelaaɗo maaki ɗo yo tigi sottin teppere mum nden, o naɓa ngala koyngal yeeso, ngala iwtira ɓaawo ɗon, o fokkita yahugol. O lanndete ɗon taw piiji nayi. O jaaboo ɗi kadi. E kadi annden lanndiiɗo on no humpitii ɓuri wonaaɗo e lanndeede. Wallahi. Ɓay ko Allah woni e lanndaade. Maa ko malaykaajo immini yo lanndo. O lannde, hii, an taho, darii ɗon. An ngurndan maa ɗan wuurnuɗaa, ko e hoore honno ɗan lannunoo? A, wiigol, a, ari ko ndaarugol série men jokkunoo. A, ko men jokkunoo ko juugol ballon. A, ko tappugol kanda. A, ko dame men jokkunoo. A, ko sama kala. Ɗum welaa wowlude yeeso Allah. Wallahi, ɗum welaa wowlude yeeso Allah. Te pellet on tigi wowlay. On tigi wowla ɗan ngurndan makko ko e hoore honno ɗan gasi. Yilto Allah suɓa e nder ngurndan ɗan no woodi ka ɓuri hittude, zaman ɓurɗo hittude nder ngurndan ɗan, fayda ko ɗon, ko kelɗi kon fof ko ɗon yaltata. Allah no mo ɗum ɗon, wa an shababihi fima ablahu. Sukayaagal makko ngal ko e hoore honɗum ngal lannuno, ngal hiɗɗuno. Ko honno o jokkuno haa tawi jooni so o immoto ko yo ñoƴƴu koppi? Ko honno o jokkuno haa tawi jooni leeɓi ɓawlunooɗi ɗin ɗi rawniti? Ko honɗum o wonno e gerde haa tawa o wotti, woni o turike, yeeso ngon ñuɗike, gite ɗen luggiti, ñiiƴe ɗen iwi? Naa non o wawno fewndo ko woni mo duuɓi 13, 14. Honɗum o jokkuno on dumunna ɗon ɓorde ka neɗɗo heɓi duuɓi 15 haa ko heɓi 45, si Allah pooɗi balɗe makko ɗen? Ko hakkon ɗo, ko ɗo woni ko wiyetee kon zubda, yani ko ɗaɓɓaa kon tigi tigi e neɗɗo ka tawata mo waawi waɗde ko faalaa o. Ɗon on tan ɗon ko e honɗum ɗum feƴƴunoo? O wowlay, o justifiyoto ko laaɓi pos. Ha, si Allah yaafaaki en, wallahi, so yurmaaka en, o yaafii en, hara en fof ko en perduɗo. Sabu na ɓuri ɗuuɗude e men kon, tentiniinde on dumunne ɗon ɓurɗo hittude, on ko Ibliisa naɓi mo, o fof ma. Illa man rahima rabbuka.